min Aïssata Gaye de min aji ameɗi yiide guesogal e fata mi meeɗa yiide ɗum wona ko jibinani ko meeɗa yiide ɗum Allah Maymuna e Maymuna na argay gulaɗi gonɗi ɗigolo ko bonni Allah mi meeɗa yiide ɗum ɗo wona ko jibinani koye adu guesogal kade fata Maymuna bamma findinimi ko guila subaka law addi guesogal mum nan his e fatata wi yo defane kumtare anani wala nani guesogal e fatata men joni noon bam ka mekkon ko wonani oɗo mon tan holto mbiɗi guesogal e fatata wona onon kon jaari sinno minen joɓɓe ɓe ko ñebbe boɗeje ɗe ñebbe boɗeje coy min mbaɗat hen an kam mbiɗa haala mektan mi gaynani aɗa haalna mi haala ñebbe ono wiye fatata anna wiye mi ñebbe ala kadde ngalla guesogal sona ñebbe e fatata Maymuna ko bamma wi ko waɗɗum anani kanko de guesogal makko ko joom gallo yo adde yo defan ɗum defanmo ɗum anani ko ɗon kalmi de ewa mbeɗa ɓe jiyen ɗum ɗo ko lawol guesogal gandani pes hakki 4 kilos ala ko kadde sona fatata han ɗum ɗo hay coton ko salade mbaɗon hen e pompiteer oɗon kirjite kon ɗum ɗo wallahi ko yum hakkam ɗum ɗo ɗum walla fof hakkam hen ɗum ɗo sen yaade ɗum ni kay welani ñalla hoore bi suba hana ñamminɗa guetogal e fatata guetogal kay konko haani alay sago tan walla fof hakkam e guetogal ngal hannde baba mi yafaki mi yarlaki de fatata yoni ko welani hay settude ene wayno hayre kam fari hen Omar perdra Ndiaye Allah ji so Maodo Subalɓe wallahi wona deji son mbaɗɗa wallahi ko Modou jam tan ni yan kam to gonnoɗo mi alano ɗo de ɓalɗe komi jaltunoɗo seeɗa eyyi komi jaltunoɗo après garmi noon hande mi ala to miijimi kumtari so wona galle ma to gallam ɗo wallahi toon jiɗmi ñallude ha kikiɗe mi yara café mi ñaama hawre ɗum heewa mi yara follere mi yaha ko annon hande dommage non dommage min mbaɗonni faylugo ɗon bettugal tan kumal tan bettugal tan hawni tan jurgol tan nedda ɗo kumal wallahi lugo paami ni non hande a bonni appetema mais ala probléme joni fat mi yaha galle père Thion mi jeewo parce que il faut hande dal il faut mi jeewma walla père Thion so seydi so a jarama so mi salminima noon e kay dara Ndiaye Ndiaye ayi fewnama tan ha feewi an tan faɗa mbar fatata ɓendi de ɓendi ha buudi guesogal ngal gam budima ha buudi sidima ala fama anani sa woni ɗum ɗo kam matama ɓoore walla mawɗo subalɓe mi dara Ndiaye mawɗo daha subalɓe alay saago andi guesogal fatata ɗum ɗon ko hunde daguiɗe ande hande wonko jogonɗa guesogal fatata ne windani ene winda e defte he ala hani winda wonko jogonɗa wadde tan hande an hande addumi sooɗo hen eyi Sambel Ousmane holde paari Demba Didi Thiamen holto sooɗo ha laaɓa Ablaye Houdy Sy en fof ne jiiɗi hen kono kewata e moƴƴi fewnama tan ha feewi ko an tan faɗano an goto faɗano eyi dara mi addoya fatata o yo ɓendu tan so ɓendi tan moƴƴi ha buudi sidima ɗum kay wona ɗum haalde ha Aissata Gaye kay guetogal e fatata kay wawi ɗum no feewi aɓe yawno noon e Maymuna mata ɓendani min kay woni Maymuna
an ko defno da ko to won nan nder wanjo ala a ibat hen kay nder wanjo min saggi defte accum nder wanjo min mi tawan to layda ko wondu e mara ko wullu siru ndu nyaabe do min nani hay dara la ton dara jang gatagal farata gal won hay mi yanto hay goddud e Maymuna no mbaɗan ɗa ɗum walla nder wancode goppu min nanani mbiɗa gatagal farata gal woni Maymuna nder wanco mi taggi pam nder wawi gaccumi ɗum mi tawan toon haydara de Allah ne andi mi tawan toon haydara Aissata Gaye ay min haala keeko ngowa ɗum min finta so mi addi gatagal men farata tam yo ha kumta yetto mbiya gatagal ullude ñaami joni ko mbawmi ɗum ha ko mbaɗo min contoɗa mi yaha mbaɗo ɗum en Maymuna defi joƴƴi ni tan baɗɗaka cuma ko ha gol idem yen bone hen jayɓe joom mbaɗi bone